Baabu 88, no yewta en istihbaabu fii dagagol, yiɗegol, tayyibul kalaami, e welnugol konngol ngol, wolugol konngol laɓaangol, wa talaqatul wajhi, e hentingol yeeso ngon, inda liqaa'i, saanga nde on tigi fottata yimɓe. Qala ta'ala, Allah daali, "Waqfid, jultin, janahaka lil mu'minin." Wa qala ta'ala, "Walaw kunta", a laatino, "fazzan", ñaaɗuɗo, "ghalizal qalbi", yooruɗo ɓernde, criminel-jo, "lan faddu", ɓe saakitotono, "min hawlika." An Adi, ƴettaama Adi ibn Hatim radiyallahu anhu. Qala, wi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wonde Nelaaɗo maaki, "Ittaqun naara, hulee yiite ngen, walaw bi shiqqi tamra." Hay so tawi ko ceekun tamaro gootum marɗon, siltee ɗon, okkoron goɗɗo goɗɗum, fii yo Allah dandu on yiite ngen, heddoron goɗɗum. Na vraiment si ɗon mari ɓuri tamaroore. Faman lam yajid, kala mo heɓaali ko okkora goɗɗo a bete, fa bi kalimatin tayyibatin, yo wowlu konngol moƴƴol. Pullo Fuuta wi, en tant que moƴƴa no woodi, wota bonka woole. Ka, muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, wal kalimatu tayyiba, konngol laaɓungol moƴƴugol ngol, sadaqatun, konngol sadaka. Muttafaqun alayhi. Wa ɗum ba'du hadith. Ko yoga e hadiseeje taqaddama feƴƴunooɗo bi tuulihi no juutiri non. Hadis 700. Hadise 700 ila fuɗɗiɗen deftere nden. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala, wi, qala li, wi ani ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tuhqiranna, wota yawitu, minal ma'rufi, immorde e waɗugol moƴƴere, shay'an, hay e huunde kala ko waɗɗa, welto fii makko, rondoɗa fii makko, mawnina fii makko. Walaw an talqa, hay so tawi ko nde fottata akhaka e musiɗɗo maɗa bi wajhin taliqin, yeeso hettiniingo lawa fattango. Ko moƴƴere mawlanaade ɗon ta yaw ɗum. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim ko filli hadisi on. Wallahu a'lam.